on the TV. Tit on the TV. Eddie Jedu, tit on the coin. Bandirabe musibe tedube hedi berandabe ngurnam bandirabe yebo bene ayaw titonde tv mi salmini on mi juri mon mi nyagidi mon gena mojere mi salmini on ne ko takki on ko tari on kala mi salmini kala ko chalmin don mbodo weltini on kala isaha kaden cerani e weltade e weytade e aboneji cengidi e der titonde tv e woni debbo gorko bodejo bolejo butto cewdo njol dabbo modo suka weltana mo ni fiwi ni fiwi ni fiwi kono titonde ko titonde mon kala ko jidon ene foti beydede hen kale kala ko jidon ene foti usede hen kale kadi ko gandanda hore ma tigrigi wadama hen odon cikki ko min boybe odon bay sabbido labangal gal min duto ne tawno hay hunde arani ene wayne yidi wade ni kono gena waddi dum ni ko non tan woni na wayata dum tagi mi wiide kala mona woba ne wofa hande non bandirabe kale ten ko 28 mai 2022 ciagal julde cork 28 mai 2022 ko dat poddo jaggede e hakille kono kadi ko dat poddo fewjenede de tawno hirande nyamate ko jamma kono fewjete ko gile nyalawm ko dat mo pulago foti wattude hakille kadi ko dat mo gandanda hore ma mo pulago kala foti timtade e ndoro non fannu ne tawno eden gandi jaggi odon dat ko gorko pullo pullado barke taw ko jero biradam tutortodo kaddam gowdo fode kedemi du kaggu kono non holi badate rendre hommage le 28 mai e hol do wadate rendre hommage e hol ko addani rendre hommage odon wadde dum ko gedal wadate rendre hommage ko Abdoulaye Eliman Dia Kaladio yalla yurmo dum yafo dum gorko mo demet o wadate rendre hommage ko tonto Zenith France sikiala wadata mo rendre hommage ko El Haz Baaba Baydi Maal dande leñol gorko mo doira woni podor dum non so tawi wodi latima alay sago titonde TV hala hen yewta hen findina hen tindina hen hirjina hen ero hen rendo fulbo go ne tawno tagi en halde hen fulbe bi lewlol berde ko yewtidde so tawi dundu fudi hakkunde berde labi nelantake jasi nelantake jambere nelantake dem gal lagoto dum hala ba cer wato ko demde lagu dirta hala ba cer kadi ko hunde fonde tinede kadi ko hunde fonde tintinede sabu dum kala tindo yo tintin dum on ma gandanda hore ma tinani o ne tawno pulago fuf en foti tintundirde en rodon fannu kono kadi bandirabe musibe El Haz Baaba Baydi Maal wi wonde goldo subi ko africain ji wonbe ton to diaspora woni africain european ngam 37e anniversaire dande leñol dum wona hunde tokosere ko hunde mawde eden gandi non teddungal dasaraki rondete te ko teddudo wawata teddinde teddudo ha tedde yeso teddudo kono mo anda teddungal ne tawno teddani wawa teddinde hay goro kala koydo wawa teddinde haadi non be o teddini be ko andube teddungal be o teddimi de ko yibbe ko e men ko wotorbe ko e men te kala ko pulagu noddu men ene kebi ene kebi ene kebli mboɗo andi zenitaji kewɗi ɓendino ɗo fartange dañama hen kono hono oɗo ko gulet mbiyeten ne tawno mo indira o ko Allah teddini ɗum teddini pulagu ne tawno hande heewi ɓiɓɓe fulɓe ɓe Allah hokki gueɗal kono noon so tawi ɓe indiraki andata ni beele wonde ko kosam pulagu ɓe muyni ɗum waɗi noon pulagu ha joni nano oya ganduɗomo emo andanomo kanko Abdoulaye Eliman Dia so tawi en duttimo seeɗa en bi holi kanko woni mo futa wayata o huli kanko woni mo demet wayata o huli kanko woni mo senegal wayata o huli kanko woni jiddo hore mum
yidi pulago yidi asko mum asli mum yidi finata mum donadi mum e gowadi mum e chonchi mum hudi kanko o woni gandudo wonde ade ardane aduna harde harde ne tawno mo fami ko nafa yiti gurdo ko nafo yete maydo ko nafa yon har danido o mo fami kadi so tawi neddo yontama e der yonto mum e defuri namdade hore mum nambe didi o so mi wadani ko polmi wadde ko hol badonomi so mi wadani mbawmi de holna badami sa fami goldon kongol pama ade ardane aduna harde harde ne tawno ko nafa yiti gurdo ko nafo yete maydo ko nafa yon har danido ko so neddo nafara ne fara nablara ko kanyimi dammul poti don bibi hay dammul buri jom ne tawno dammul so hambini ene way hirsede nyame ko ñambe rek yarta ci soxlay mako ron ko golle balle dum abdullahi elimantia fami e der wurdam golli alla rokki dum hebi kono kadi alla fof e rokkude dum o wayani ne waya e der odo yonteni wiide wonde haadi ko min wadata tajanka bilanka gila hay hunde wonani hay hunde mi yiani hay hunde dum non so tawi mi dañi yiide hay hunde de yo ya yilo yoni jindiri mi ha heba kono sa ari e der biro mako ko rangile subaka ha hira o ma hersa gite mon labde nay taw ala ko jettorida galle ma kadi kala do rendo doganta mbule siki ben jogi hen yakare sa dogi sa yijo ma wot ko kebda mo wadi non mi teskitaaki neddo wi wonde yidire abdullahi elimantia mbiya wonda horata da mosa dum non o do rendre hommage hay sinno ya daano e jamma poddo ni henna pulagu fof e der windere ne foti mabbitade ara ne tawno ko kanko gollini dum pulagu woni abdullahi elimantia kalaju hala ko non o ma ngandanda hore mako sekil mako piyum mako be mbadi nyam gollini kewdi kono kadi ko sekil pulagu ne tawno o nawi e pulagu e der jokli windere de kala te o nawi culture men enen fulbe e der jokli windere de kala woni elaz baba beedi mal dandi liñum hali fof kadi hali horum so wiyama dandi liñul ko kanyum burni wute halirde liñul wadde non dandi liñul dande mum sore rajoji dande mum sore dule dande mum fifitundiri windere demgal nini walgal nanama ha morsoji mum batti fawede der filmaji di ganda dawar man jetta trofeeji wadde non eden gandi o ko nalanke ngana te neddo jiddo nalankagal pompitido nalankagal kono wonde dum nalanke e wadde dum turdi mondo tagani dum wontido goddo de tawno ko pulagu ngu dum woni ko watori leñu fof en yidi danje bado ne mako ni wadde non enen fulbe en kibi mo pandinen yalla jundu balde mako mojjina batane mako ne tawno so tawi baba mal wadi hommage abdullahi elimantia kalaju wiyataake wonde aha ne wiyete ni in kanko de no wurno de on tinani mo no wurno de on wanda ko no wurno de on yimani mo kono hande eden gandi gonga won anduno be kalaju kono so tawi inde kalaju de jaldi ha hande yettima e der jokli windere de alne wela kono elas baba mal ne tawno morso mako kalaju o fil ndri windere so tawi non ade yimo mo ganduda ade yimo mo jidda ade yimo mo batorda e der jimdi he an do jogo hen fartangi tes ni jogorda fartangi ni so tawi yaltiran yimbe be kebade hen daxanna dum woni ko jidon e morso kalaajo joni non hol erango mo jogi mi min ahmadou kume e der rendo fulbe surtout wonbe tonto diaspora ngande de ko liggi goddi mbaawi ko eden bayi ko buldu haadi enen bi neddo ko bandum bande non ko belaaduma dum eden gandi dum do wadde non neddo ko bandum ko woro won tan e demgal yo won e badal kala golludo noddi eri ene foti notisede e ndaro dum fannu wadde non jinmi wiide tan ko wonbe europe wonbe etats-unis wonbe on po partout dans le monde entier wonbe ni ender afrique kala hen jogibe kebal jogibe chabal woto be bi wonde jarani déplacer yade ene wada assister wodon concert
min de modde yanana sa tay moye ndoki kam mi wada déplacer dérangement mi ya haton mi yindire bibe fulbe be kono kadi aussi mi wada assister on concert mo gandanda hore ma fudi ko der berde pulaw dum wadi non mbi mi fatta ha fando communication on ko gongana ya kono min nene aussi mi addaten tousam te aussi ma mi yade mabbe e communication ha gasa hay mbudu mi namdaki ne tawno kala ko eden bada badantan ko leñol gol kadi en ko leñol gol wojigen ne tawno leñol ngam wurna bibbe mum alay sago ko ma wurne kono so leñol wurna ka wawa wurndude bebbe ganda ma be foti wurnude mono wi en wura e leñol non leñol tigirgi ha joni wurani mbodo sikki kala ko ha joni wari gol anade jiahen dum wadi non enen fulbe eden gandi so tawi nalan ko be gummi mo do jehi ton jomu wawa yimde ha gasa wi taw yani anato ko lori te ko den salo walata muhuma nden follere moñoro ko nden aussi nanate gulali en ro non fannu ne tawno eden ciusi dangal ne tawno eden gandi dangal hay sina dañani koppreje dañani hena joni gandal te enen fulbe hay sino wonani ha joni weyde ken dan roobe tan ne tawno eden jogi ko yimbe fo ciohli ko rewbe resobe rewbe bandumen joyu ju foko hen dewata dum wadi non edeni partout demgal nini walgal na hale partout woni jingere non so tay pulagu noddi en kala norde dum woni ko nyaagiri nyaagi men debbo gorko suka mawdo te wara hay goto wi wonde mawni ngam yaade concert ya njaada e bibma ya njaada e tanen ya njaada e rewbe ma ya njaada tigirgi ha joni e warbe ma c'est ça sabu dum sa yaade bibbe ma so tay be ganda na culture ma so be jehima be jiton culture mabbe gandu wonto ummida mabbe gandu wonto jeeda mabbe gandu tigirgi ha joni ada jogi fina tawa te dum ena adana be yidde e yillade kambe no aussi ko be ko jinaabe be pili tawi ko ne tawno e ngandi liki heewu pitarado ko chaare mo kono non bandirabe ko heewbe jinno ko ko heewbe teddanto no ko duube kitaale hande ma won 4 ans wala 5 ans diaspora ene fadi advise Amadou Birane Mangane do kaw moko Baaba moko elas Baaba Maal bi wonde yaata dacce modo hen te eden gandi advise kanyum ne addi contribution mum e der musique mum par rapport e demgal men nini walgal hadde leddi goddi nana parnoromo leddi goddi nana defta e jimi moko leddi goddi e ndoro don tuma nana kala hala volume dans ce cas eden gandi ko liggade mo dum tagi wiyede wonde aha advise nana zo tonto grand théâtre wiyede wonde advise ouverture estat patam la momo ganna dawor ma président de la république wadi dum wiyede wonde advise ene foti waden presté et yeso président de la république dum aussi c'est pas donné à tout le monde wadde non advise ko faro nenalan ko be heddibe be goniri faro ni kono non eden gandi mo golli ko yubbi yumti enen en jangtof e dro non bon goto fofi yende mom so tawi DJ du hali halti wi wonde en peut-être ou advise ko sehil mum wala ko fans mum wala do non gede min alla mo seedi mbodo jodo ma on plus de 2 wala 3 mois min advise min kal dan hay telephone jangoy jam so wadi noko ala hen ko min alla yaltude mi hala ça veut dire ngim ko yibbe pam ko leddi goddi ko ne leddi goddi e ko non woni leddi men non woni leñol men kala boydo so wati sajjene lamgal joni joni yimbe nafta lawol kono non en jirata dum hono non so tawi neddo wadi ko fewani en kali tan yimbe jirata ko critique ko jiddo bonni demo o yidaamo wala ko haasi demo ko non c'est pas ça kono min ko mi wadi opté jettude lawol ngol jettumi ngol so tawi mi haali so yidi neddo jatto so yidi neddo critique so yidi neddo hala ko jola mi hulani critique hay so neddo jatti mama me der commentaire min kon tambodo wadde effacer kono wata effacer mi accirtu non sabu kala do jiida neddo goto ganjoma mayi temedere yibbe ma sababu ne non goto jiddo ma yo adana darade e dadade e sirginade ngam temedere anbe ma dum wadi non min critique drangeani mi te aduna hando o sa wi ado wona hen asusa critique yaara ne tawno nelado kany tagre sababu ne mon koko critique ha tampi anbe yeewi wadde tout pour fergidde dum kono ne tawno koy Allah wondi mo Allah wondi tampani dum ko gedal gongal dimmal ngal mbade fere fof jogodon biyeji mon jalti gile joni
pour non bawon hebde biyeji di mamiro kiron hay inde yeewbe biyeji bi tonto Paris et tonto Mantla Jolie en rodon tuma numéro djumen telephone mbawon jokondirde mumen so tayi ko Paris ko DJ des DJ DJ hande par nordo e der leñol he tonto côté diaspora o surtout tonto France woni DJ Ndjay wala mbien wanje Ndjay DJ wanje kanko woni Paris numéro mako téléphone ko 06 01 20 37 81 mboren ma affiche don so tawi non ko tonto Mantla Jolie ko doro aw wala mbiya Mamoudou aw kanko no aussi numéro mako téléphone ko 66 41 41 encore 595 c'est indicatif à Paris donc nak bandirabe musibe teddube hedi berandabe ngornaw ido nimuruji so tawé soxli biye ada way hebru debé ido nimuruji bédo nimuruji mbadi badaton affiché pamor wonde hik Zenith ko advise Amadou Birane Mangane et Elhaz Baaba Baydi Maal kono non taw ko hommage à Abdoulaye Elimanja Kaladio taw non ko gorko torodo torido gene mo torlaka e sahabu mo kemi wide bata bate tan bata bate baban bata bate gel hewi yu jibnir ko cebi mum so ha yuri wati yure hande non o mo jogi lomto lomto mako ko Mamadou Elimane Dia monsieur le maire mo demet ya jogoro jam kadi ko neddo mo gannanda hore ma hande kala do pele Abdoulaye Elimane Dia de hajuni rewno nana refto don kalebe Abdoulaye Elimane Dia kalaajo jagudirno nana jagudire men on non woni Mamadou Elimane Dia wulanaama kono min pawti hen kalaajo dum non Mamadou Elimane Dia programme ko programme foulbe programme ko programme diaspora programme ko programme afrique programme ko programme hajuni programme kono senegal mauritanie gambie tonto Mali en rondo Guinée Nigeria Niger kala do fulbe biyata wimi e bimi e bimami programme ko programme on dum non wara dacen ha windu hora biyena den ngase hen bulli pamede jaldinta leñol ko bibbe leñol jaldinta leñol gol ko demgal nini wal gal halede jaldinde leñol gol ko penemen hajoni pinemen ubbitede kono so tawi demgal jangaka e leñol jangtaka jangat te so tawi pine de kutara ka demgal gal jangaka leñol gol wontra ko eñol kala ko ari heñe heje hajune magul dum non tino den tino dren hen programme mo Elhaz Baaba Baydi Maal wadata le 28 mai tonto Zenith yo Zenith hew ha hewa del ha tel sorte ko yimbe jogoto biyeji men donc nadde kaler mo arani law dañata fartange wawde nadde dum non odon bawi dum odon bay ko burudum so tawi dum no jogori wode non koy prevente ji ngandare yura aussi pas mal d'artistes mo dandi umrobe do hen ene jani wadde hen presté kono kadi artiste sabe won be hombe en rolon to ma invité pour bawa arde mbada assister programme woni hadir sen yalla dum non bandirabe musibe pamé des programmes ko programme men kono non DJ wanje njappode DJ du ne tawno ko mi kodo ma ngona mi sey ndin yonti inshallah rabbi enen e Baaba Baydi Maal ha tonto Zenith le 28 mai so Allah lam do jebi tawno ko hommage Abdoulaye Elimane Dia kalaajo dum non ndoge yetti en vieux mon to DJ wanje wala do doro aw tonto Mantla Jolie DJ wanje tonto Paris dum non sikki ala dum woni ko jinno den wadde informer bandirabe be pam so tayi pulagu noddi biddo pullo do way wonde fone foti hebaade e hebaade e heblaade ngaren e kewal ngaren e pewal wara hay goto wajji kino daro e bowal ne tawno mo wi Elhaz Baaba Maal wi pulagu fulbe bi non ko dental puli ji yidango te kala ko yana ko wulantaake kala ko rendi gule herse itene gelo dum non ko dental woni doole ko dental way fof haadi non eden gandi dental ko kanyum tagata leñol wonde leñol den dendi nen perde men basen tar rendi de tarde men e demde men dum noko gido mod seri mol DJ du arnodo haltide mon o programme jokoto wadde tonto Zenith
onon kala ngaren hen e kewal e pewal wora hay goto wajji kino dara e bowal naden tigrigi ton e sal zenith he muhuma hawada follere moño tigi bandirabe to ngota hen odon jarlo on jafo so tanku yibbe hen gando ko geno goto mo senare wode ni bado ne wela ene welda ene welira tie ko yiddi tentindi aussi kala natdo jiddo wadde programme ari tintini en ne foti tintinirde en en tinadum te en madade naki bawdum en kono non kala ko en tintinaka ko fewte evenement a en bawata yaade hende wala en bawata halde hen ne tawno aussi so tawi ne do halanani mo programme mum ne yar hollani hokani mo source ji labbi a waawi dar wada hen developper dum wadi non ko manedo arema andinma programme mum ne sifuri en woori ne bawata en developper min ganyi non ko halde neddo ko alay mum jangoy jam su yi min en yawro min wala so rendo go ndari andi wonde ko kalta ko ala en neddo kanyuma horno ay yawade mo dum non en yawo neddo halde e neddo yidde tigirigi ko weli neddo ko taw ko kalta ko alay mum dum non ko gidi mo sel mon DJ du PDG Tito de TV kono non e de gandi tonto camera to heedi ton ko cameraman ngana on non woni morjuf gido sekil denda dum wurnam taw non ko cameraman en même temps technicien Tito de TV bandirabe musibete du beedi be ha gongol kongol wonta gongol e lawol gongol ed nyago mbajire e bawdu ngi wasra dum bongol ne tawno halde a jofno ko jabana di jati on jaram Tito de TV e DJ du Tito de koyne.